malama dañ ma koy malama su ko jajjonga ni ganu dafa de bawdo te dungal nani dijedu Ousmane Ndaw Allah jetti ko wela wadi do wela jiddo fo yo wele selam dijedu nani ayo ma dije sanodi Abdou Camara Jalalo noto sanodi fulbe be noto komi jido selam non rabio rabi seydi bonnani pulagu rabi seydu kangelo tirado dam dam rufetake rabio bolonane ada wande khadija debo ni do mona cegeni do ada fini ada fami ada yade khadija sirabi wallahi gonga hayo ma pulo dasani tedungal daseta kero ndete joyeux anniversaire ngura hakaba ngurna ma no wadi nafore ngurna ma no wadi nafore dijedu Starba seylam idam Starba tawama anniversaire odo anniversaire kaltede do nder anniversaire aje jettanamo Starba o ko dabbe dande ma Starba nani Ousmane nani Pullo nani o woni tayere mo tayane nagi aha Seydou Ndaw Samba nana to Samba yara o ko miñam amanda ha sehil Starba fewi Amadou dijedu yatima dijedu pulo nani rabi seydi nani manan debbo sawdo animatrice radio télévision debbo pulo mi yima bendam rutto futa toro kumbaru samba bismillah samba won ko baba malwi nomi ko wi o wi Abdou Camara mbimi nam wi ada dare hande ma ada soyno jango ma dijedu ada dare hande ma ada soyno jango ma Ngura la voix de la vallée nani dijedu joyeux anniversaire Pullo télé radio Fulbe be dañi ndanan rabi seydi won ko mbino mami Ablaye Ali Malal Diallo ko selam Ablaye Ali Malal Diallo ko idolam sabu hombo jogi tuusal ñanti Abdou Camara towi towni Abdou Camara Jalalo Ablaye kandanan Jenaba dijeduna mantuma on woni debbo mo kaska sara Madina jadde bonnani États-Unis pullo nane pullo ñaage jala pullo ñanto fata fedde tito ne leñol fulɓe fulɓe ndeysaan dawdo jeen ndeysaan kala jiddo dijedu mbaɗa ni cak tout le monde min hokki ha dandam sade fof ko yidde sade Ndey Diop dijedu min hokki ha dandam sade fof ko yidde sade dijedu dige min gila mbayrumi pour gurdam beldam rabi seydi hande ko anniversaire ma fulɓe beltima gila Fuuta ha Amérique namantuma dije ey ndeysan
sukaɓe haynaɓe dana mantuma dije wurgura hakawa pulo e la voix de la vallée ndeysaan kala jiddo séri mum eyi yo waɗni yo nayo ɗen tan yew cuurayma o salima o malima femojima sére ya boy ndeysaan ar jooɗo ar salimalal allo yow an daroɗen ni yaay bisimilla ma en cuurayma o salima o malima femojima sére ayca jooɗo malima femojima lañana ar lañana ar lañana ar lañana sobuɓe ñamina di am yew an dije sama ndanan an ka ndanan gay ayca Sénégal yëngule rajo Fulbe yëngule Sénégal yëngule rajo Fulbe yëngule amul dafa génne ci lu bees lajanam sa fu di ñam résident be Khadija Diallo Aïssa Sow Diallo Pulo madame Diallo Khadija ima koy malama Ramatulaye maquilleuse Ramatulaye Aïssata Sow Aïssata Ndey Diop madame Cissé Diop Tombonda ar lajana ar lajana Mama Nene ar lajana la maman de Bande FM Mama Nene arido refido Mama Nene moy suñu yaay danan ay lajana ar lajana ar lajana suñu bejana bijudu anniversaire ma wuli wufuna woto falto kuse nyiri buna ndala tuja jala sadamala hamde ko balaba ya moom lii waay hamde ko anniversaire gay bi Ablaye Ali Malal Diallo jarama puloye Turaima o salima mo malima femojima sere rabi lajana ar lajana sobude jamena nene lo dam sire nene Turaima o salima mo malima femojima joyeux anniversaire joyeux anniversaire Kijobu joyeux anniversaire happy birthday to you happy birthday to you happy birthday to you Kijobu happy birthday to you Nyaloma atunde no weli Nyaloma atunde no weli Nyaloma atunde no weli Dijedu Nyaloma atunde no weli Mashallah ndeysaan ya boy Dijedu anara handi hen te kadi min beltima no fewi gonga ko caggal yettude Allah ko Ndeysaan. rasul sallallahu alaihi wasallam micro ma kadi machallah mi weltanima dendagal yebiyankoɓe télévision international ɓe mbi noon kala ko tindi ko tindi ɗum doole hande ko ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma weltare ko ñalawma weytare ko ñalawma mo ganduɗa en ko boɓe ton jama on woni Dj mo ganduɗa dendagal ɓiɓɓe fulɓe hande ine mbatte makko hakkille nde wonno ko kanko fotir noon ko kanko dari nden ɗon darde kanko eɗen gandi o jeeya ko wuuro ine wiye jaaba degle kadi machallah ko ɓinguela mo ko
ko ɓinguel amen momin parneri ɓinguel amen mo ganduɗa kañumen ko ɗum moƴƴe jiɗɗinaɗo muɗum ko jiɗɗo yummum jiɗɗo bamum kadi teddinɗo kala gueɗum yummum e bamum teddini guiɗumen mawnumen hande noon o dañi oɗo ñalawma woni manetare makko jaam woni hande woni anniversaire makko eɗen ñagonomo amigo Allah junno balɗe makko moƴƴinere battere makko yen battini ɗum ni yen duuɓi kewɗi so tawi hande woni anniversaire ma dendagal pulagu dilli ha tengti radio télévision fulɓe international e dendagal gaɗe jewten dendagal yewtere nde ganduɗa henna hande ko yewtere nder galle dendagal jewte gonɗe ɗo ɗe kala liggotoɗo ɗo henna foof kañumen ne dilli gari inen mbaɗanma oɗo anniversaire vraiment ko hunde ganduɗa henna ko hunde wonde fayida ko ante aɗen gandi anniversaire oɗo jitta anniversaire ji keddiɗi sabu ɗum ɗo eɗen gandi ko surprise mawɗo mo ganduɗa kanko DJ Du wona ɗum o fanno ko mandita kono noon nde wonomo jogui yiɗɓe makko caggal omo jogui yiɗɓe makko ɓe ganduɗa ene inani ɗo ene ne jiɗimo ne jiɗanimo ko ɓuuri ɗum ɗo gonga donc hande so tawi woni manitare ma yiɗɓe ma e sehilama ma foof ganda gummima hande kala guiɗo ma hande wonɓe ɗo ene e Sénégal wonɓe diaspora ɓe wonɓe caggal leydi kamɓe foof ganda kamɓe foof e mbattama haqqille hande eɓe tini oɗo anniversaire donc e dow inde ma d'abord e dow inde jignama jibinɓema ɓe ganduɗa machallah kamɓe gaddani en oɗo mo ganduɗa ko Amadou Kume yakara leñol ngol e dow inde DG radio télévision Fulɓe international e dow inde dendagal kamɓe foof e dow inde Allah ji Ali Malal Diallo mo ganduɗa kañum addi oɗo radio vraiment e dow inde pulago foof e dow inde baɗe debbo Rabi Seydou kañum mo ganduɗa en addanma oɗo surprise mawɗo mo ganduɗa ko surprise mo ganduɗa machallah ko guiroma sehilma mo ganduɗa ko ne waɗi hen tunga mum no fewi wallahi inde mun haale yiɗa inde mum inde donc eɗen gandi ko ɗum woni yimde oɗo ko waɗi ko waɗirade beele yimɓeɓe ine mbiya mantama hen kono o waɗi ɗum ko beele yimɓe o waɗi ɗum ko sababude kadi ɗum ɗo ko an jeeyi vraiment ɗum ɗo ko cadeau ma d'anniversaire ñoota ha waɗa fayida ha yimɓe fof jiya ɗum belto ñottoroɗa ɗo e téléphone international ɗum noon ƴettuga an jeydi jeeɗu catnemo kelle omo handi hen wallahi omo handi hen ndeysan e sehilma mo yiɗa inde mum haale mo yiɗa inde mum haale wallahi mo yiɗa inde mum haale kañum dari nde darde ko kanko addi oɗo ndeysan wallahi o wi wora hay goto ha inde makko ndeysan o wi kanko o waɗi ɗum tan ko sababude yidde wallahi sababude kadi nangude e oɗo mo ganduɗa en ko Amadou Kume ndeysan ɗaɓirede de jeeɗu kono machallah ko ƴetti ko addi ɗum ɗo ko surprise mawɗo waɗde sehilma guiɗoma mo ganduɗa yiɗa inde mum haale aɗen gandi oɗo ko machallah hay goto waɗu men yebde kono noon DJ Du jono no haalda inde mo ko ala o haalda kono noon Rabi Seydi DJ Du wi wonde weltima no fewi ƴeewo wi yettanam Rabi Seydi Rabi Seydi ko bandiko debbo kadi gojiɗo kadi mabɓe kadi hay hunde hen o wiya bonnani o wi omo yettuma no fewi omo yettuma kadi e golle ɗen ndenduɗon ɗe o wi wonde aɗa yajnimo e galle o aɗa yiɗimo aɗa teddinimo ane kanja oɗo mo ganduɗa oɗon makko ndendi plateau o wi omo yetta Khadijata Ali Malal Diallo kono noon omo yetta kadi mawɗo mo ganduɗa kañum addi bonnani certo on mo ganduɗa ko Ali Malal Diallo addi radio addi télé woni baba yimɓe foof heññimo hen o wi kono noon o yetta le plus jeune de la planète on woni l'intellectuel de haut niveau on woni Ablaye o wawa yobde Allah ko manda ko Ablaye sabu Ablaye ittanimo gueɗal e radio ngo Ablaye ittanimo gueɗal e radio ngo ittanimo gueɗal e radio ittanimo gueɗal e télé ɗum noon eɗen gandi o wi wonde Allah jogui joppi yo Allah yoɓon o wi dendagal personnel o foof o yetti ɗum o jarni ɗum noon ko noon tigi ƴettu ko an jeeyi vraiment min beltanimama en beltanima kadi haralleɓe machallah aɗen gandi hande kala technicien liggotoɗo e radio Fulɓe jippinoɗo fof arti hay jippinoɓe kañum en garti donc ɗum ɗon ko an jeeyi ɗum tayra mo tayana Ousmane Law ƴetti ayi machallah en beltanima kanko yaltiri ɗo ayi
Waalaikum salam. wara fo de couture Bismillah. bandiraɓe lam dewi salli ar kay Salli. keñel woni keñel wettanama yo ara garo ɗo Okay. Waalaikum salam. Ça va bien? Alhamdulillah. Ça va? yo dar ɗo salli sal o ko denɗom demamo cino ndeysaan salli sal jarɗo jarnade mi ala temps kewɗo sax mais jijjeju so hewni leñol fulɓe fof ne foti nottade Ndeysaan. saabu ndimagu makko horsinde ɗemgal pullo titorade ɗum gonga dararade ɗum machallah Allah hokkani min yiide tijanama kono min dija jijjeju so haali ɓernde nde welto Eskey. saabu so jaggama o wallama ɗemgal pullo ma yaha woɗɗi Gonga. kadi yallah hokkuma sago makko jijjeju sino sago mum kala pullo kañum ɓuurata Eskey. fulɓe noddimo wona mbuuɗo yilto hen walla ko sab so tawi ko ɗum ko tawno ko ɓuuriɗo ɓooyi o ƴettat jawdi makko omo waɗa projet pullago yaaro yeeso e batte foof kala to yi ene moƴƴi walla ene feewi o noddat fulɓe gaare daroɗen hen gonga ɗum kam yoni haare o fet Gonga. donc mboɗo duwonoma ya hakkude tummude maamo e salsal ya hokka sago ma Amin ya Rabbi. di joddu mboɗo yiɗimo mboɗo Gonga, gonga. komo korsini Machallah. Eskey. hokka sago ma Merci ma chérie. machallah a weltanama yidde koy yahat ko haaju mum hoɗata to na suudu mum Eskey. Añiɗo ɓenɗi. wara Yawo ɗo oɗon selli. aɗa yiɗi dije du ndeysaan kono dije du no yitma no hersinma na ñagonoma jam gurdam belɗam ndeysaan yidde koy yahat ko haaju mum ƴeew colele sabbunde ƴeewa mbajje dabbunde ƴeewa gaske sammunde yidde ne wele dije du aɗa moƴi aɗa andi fodde aɗa yaɗe jamano wonko mbino mami mbimami gila mawɓe rewɓe sukaɓe hay nayeɓe fo namantuma dije du ngura ngura kama ɓeɗe fulɓe ko tele fulɓe dije du nani mbaɗe kelle mo ɗo machallah ay jaari oɗo wonko mbiyan men kalmen seeɗa par ce que on ji Abdou Camara hannde ari on wonde sehel mum dawɗo ndeysaan kadi kam liggi ɗum gonga par ce que DJ du nde mbaɗanmi sorano plus publicité o waɗi o meeɗa namnade hay mbuuɗu kala ko cohluno o daro hen oɗo raabi nde mbaɗanmi clip lañanam o woppi hammuji makko fof o ari ñantugal mo fof fewni ha feewi wadde min ko ɗo jeeyami te kadi rokkuɗomi cuusal ha mbawmi wadde sorano ko Ablaye Ali Malal Diallo o waɗi o hebbini grand théâtre o hebbini stade mbimi oɗo ko waɗi ko il faut mi waɗa ko waɗi noon gonga nde mbaɗmi ɗum kadi gandumin neɗɗo fof kala ko mbaɗɗa jogo cuusal pellita kala ko jiɗɗa sa naati Allah waɗa hen jaam gonga onon kon moƴƴuɓe dejo du ko mbiyatmami ko rek ɓuur ay promobile ari promobile ari fusiɗo kadi nani min ko ɗo jeeyami ɗo ko telam ko radiam kala ko cohluɗo e Abdou Camara min komi parɗo le 8 mars inchallah le 8 mars ɗo fusat o mawul wala yette ha eyyi le 8 mars inchallah a weltanama no fewi annene a waɗi fodde a holliri karima yidde ma e dijo du mi totti ɗon micro kadi jokken golle hannde ha janggo ala couvre-feu merci beaucoup o weltanama no fewi no fewi no fewi kanko aussi guiɗo sekkindeɗal ɓurɗam ɗum noon la mama nenuno eyyi la mama bande FM eyyi c'est la maman de la bande FM kono noon tan mbeɗa andi kam joɗimo koye sukaɓe ɗo vraiment mi yettat kadi eɗen gandi so gamde tugoweji ko yumum nanggue balle muɗum minen min ngala gable min mbawa kadi min ngala gable tawireɓe meɗen e yiɗɓe meɗen ɓe ganduɗa ñantoɓe meɗen e traité mama o ko minen baldanno e nder suudu woturu gonga oɗo ne garmi nde omo yañinimi yaajede no hulɓini ɗon wawi hadde machallah kadi aussi sonno ko sago makko ko minen gondata ndeysan yo duuso ɓooy hakkudeɓe makko woy kono mbarude rewre wordu ni Ayi. kala nde tawa kane wawi songande ɗum goɗɗo machallah machallah woni star ba vidéo emen gadano mo fulɓe foof tiguirigui ha joni jii mbatti hen hakkillaji mumen e nder on tuma addani sukaɓeɓe ha joni jogade courage yidde pulagu woni to wiyataɓe DJ du holko pular wi seydi ba mboɗa ara hen no hannirtani henna gila nden faade joni noon omo jaggi o ɗaccani gonga kadi kala ko jinmi guila subaka ha hiire kanko mo daro hen hande noon ko kanko woni torodam o toraka torlaka e saaha mum o jeeya ko toon to dabbe
kono noon mboɗo heewide mo kanko woni Billal Barama jiigui nagge rewɓe wasirake gaari joom tuubel tuksen baban tuubejo mawɗe kanko woni bata bate tan bata bate baban bata bate mo kewiide guel heewi jibnede koye ceɓi ɗum so yeehi yoori watta yuude ne tawno so tawi wonde eɗen gandi ha joni ndimago yuuɗi yuɓɓi yumti joguima gueɗal tawra ko ñeñago ene tawa kono noon so tawi ñeñago alano ndimago jogata ko gueɗal ne haali so yiyata wadde noon alay saago so tawi o tawtorama oɗon ñalawma omo wondide ha joni oɗo mo ganduɗa ɗum jago miñiraguilam amaɗa ha Seydou Guissé Mabo yawo toon to dabbe dane mayo ɗum noon ko weltare wonantami te kadi ɗum bettanimi ɗum noon vraiment mi wawa tigui rigui ha joni haalde makko ne tawno ko hooram ɗum noon no wiyata ko Samba waytere ko Ba kono ko star baɓe ɓuuri andirde wona tawno ko gorko jonta ɗum noon Seydou Ba aleykum bandiraɓe mo yettode moɗon so jii ɗum garuɗo sababu waɗi sababu kala ko sababu ko moƴƴa hen wini tan on watta men tan ko seeɗa par ce que min ɓeydi woni duuɓi joyi wona jouri joyi aussi par ce que hande konko darani leñol ngol no fewi min kawi toto wuuri amen ɗo dabbe dane maayo donc min kawri min jiɗodiri wona ɓuri min faɗa ñaamo e nano so mi woni faɗa ñaamo ngo kan wonat nano waɗa woɗɗere o machallah donc min komi awona haali ñeño so woni ɗo wenɗa haalta tagui quoi par ce que min makko komi ɓoydi machallah donc o kadi ko Amadou Daha ko sikilam no fewi ko mabam aussi en yiɗi kam ni mbiɗa yiɗi ɗum quoi aussi ko hen tan ha joni min mbiyamo ron yo jokku golle par ce que mo yiɗi leñol ngol aussi par ce que ko Rabi Sall wi ko Rabi Selli ko wi ko kadi aussi ko gonga par ce que wona tan Salli komo présenté amen aussi komo ƴetta jawdi makko waɗa hen pour waɗa influence sukaɓe yo nan ɓeyde jaggude pulagu no fewi non mbimo tan o jarama Allah jarama Ousmane Daw Ousmane Daw tailleur mo tailleur nangue kala ko ɗum ñamti ko kanko yaboy wallahi weltade tan tawtorede ko wayni hen dije ɗum kam min ngala juuɗi makko quoi dije min gandatamo nen nden ko haydara ala ko woni waɗi amen présenté hewɓe artiste aji hewɓe hannde saabu min gandu ɗum mbiyamo tan gese tan gurname cellal minenamo kalko inchallah min mbarnomo so min ñantimo de ko kanko ɗum noon tigui wattuji meɗen gasi haalaɓe animatrice tan ɗum haalde aɗa jogui micro man yaha kadi sawdatu se tigui ɗum noon en jetti bandiraɓe foof hay mo wawa haalde ma e ko sabu Allah rijjeeɗu ko fulɓe nuli kame ma fulɓe min beltanimama no darolirɗa e leydi Sénégal non seulement no parnoriɗa Pulago fulɓe nili mema ɓe mbima ya juutbal amin an kala ko guurɗa tan kamɓe aɓe jiiɗi guura ko ɓuri gasi kay joyeux anniversaire d'accord grand frère men Djidiedou merci ñagonomo yallah junnu balɗe moƴƴina battani amin a wiyama happy birthday to you gorko moƴƴo mi salmini équipe o fof on jarama ɗum ɗon en yaboy jetta aussi guitariste meɗen en calminimo kankone tigui wattude Dawda min jettimo tigui ɗum ɗon en jetti kadi Abou Camara mbaɗɓe déplacé u kamɓe foof kadi ɓe gari ɓe tawtorade guila Ousmane Daw en vraiment ko tailleur mo gandanɗa somi andimo ɓe mbimo yettani saabu foof yettata Allah ko kanko DJ woni sababu saaha foof kadi ko waɗani DJ o wiya ala Rabi sikki ala minne ko mami waɗa ko wayi noon ɗum noon mi yettima Seydi Ndaw tokora tanam ɗum noon mi yetti aussi Star ko wayno Samba ne kadi en mbimo Seydi Ba makko mi wima tigui haajuji ɗi no kewi kono so neɗɗo oppi ɗum rek ari tawtorama e ñalawma maɗa ko guiɗo ma watta ɗum ɗon min jettima Anne en jetti aussi ma chérie adorée merci beaucoup e déplacement o Anne a wiyama bisimilla ma en jetti bandiraɓe foof kadi kono noon en jetti kadi debbo Pullo mo gandanɗane kadi machallah mention spéciale à elle ɗum noon en mbima sappo min duwanimama judde balɗe e battane moƴƴe ma préféré ko neɗɗo mo gandatema jimoa ɗum noon en calminimo en juurimamo en jettimo en jarnimo kadi
ol kam raaɓe mi yiɗa haalede ɗum noon machallah yo Allah lontin kadi ko ɓuuri hewde merci beaucoup kadi e complicité mo gandanɗane kadi RTF fof kadi darima e ñalowma o en jetti kadi baba meɗen baba Ali Malal Diallo nde wonno kanko woni sababu ɗum ɗo fof en jettimo en jarni ɗumen resinaɓe merci e complicité o kamɓe fof ɓe darima hen comédien ji ɗi joni joni hakkude moɗon e mabɓe ɗum noon émission meɗen nder galle ko ni woruno hande Allah jarama on jarama aadi meɗen ko alten e walla tigui DJ aadi meɗen ko vendredi so Allah no jaɓi weɓata ɗum noon ko vendredi woni aadi meɗen e émission meɗen nder galle ɗum noon bisimilla ma merci beaucoup resinaɓe min gari noon fulɓe min gari noon min gari noon fulɓe min gari noon min gari noon diga du min gari noon min gari noon fulɓe min gari noon min gari noon fulɓe min gari noon fulɓe min gari noon Rabi Seydi Pullo ndege pullam ari noon ndege pullam ari Rabi Seydi nanama ndege pullam ari Samba Seydi el jera wait merci beaucoup Chotten cheden nyaren yontaɓe chotten cheden nyaren yonta wayo ma baba kalle an woni jonta ayo ma baba kalle an kanana chotten cheden nyaren yontaɓe chotten cheden nyaren yonta wayo ma baba kalle an woni jonta ayo ma baba kalle an kanana Chotten cheden nyaren yontaɓe chotten cheden nyaren yonta wayo ma baba kalle an woni jonta ayo ma baba kalle an kanana chotten cheden